أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويستخدمنا لدين العظيم، ولكم منا جزيل الشكر والاحترام. Musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe Islam, haray ko mi waɗi ɗi konnguɗi ɗo, ko e Pulaar mi duwanoo ɗi waɗde. Kono ko mi waɗi ɗum ɗo, ko teddingol karamokooɓe men ɓen, sabuna noon, ko karamokooɓe ɓe mi anndi, e ko miññiraaɓe an kadi, ko menen kadi janngidi. Haray kono hannde ɓe heccii lan. Sabuna noon, ko Alla waɗi ɓe ɗon, fow no yiide nafa maɓɓe kan. Haray jamaaji ɗin fof ɗo, on wernaama, on sannaama. Haray président men on association on, o jarniino jamaa on. O werniino jamaa on, kono hiɗen fillitaade, sabuna noon ko huunde welnde wonɗen e muuɗum. Donc haray si wonaano wakkilaare mon e tinnaare mon, haray noon hewtaali ka hewtuɗen ɗo. Haray yo Alla nawru association men on yeeso, nawra association ji ɗin fof yeeso, ɓanta fii meɗen, wona, waɗa en darantooɓe diina kan. Haray ko mi woni ƴettude konngol e yeeso almaami men on, ko ɓaa ko min Alla jarribi yo wonu e hoore duɗe pottal, e pottal duɗe alman. Donc haray pottal duɗe alman fewndo ɗo ko ɗe nayi, kono ɓeɗen yehi haa ɓeɗen suti hewtugol jeeɗiɗi. Haray ko teddungal karamokooɓe men ɓen ka ɓe yaari o, ɓe waawa en semmbinde. Haray ɗen yeli hewtugol enen alman, wano ka ɓe won ɗon Bruxelles walla France ka ɓe fewndii ɗon e domaine ji ɗin fof ka jannugol. Haray hiɗen wiya ɓe ahlan wa sahlan, ɓe iwii ka maɓɓe, ɓe hawtii ka maɓɓe. Haray hiɗen wiya ɓe ahlan ka juulirde meɗen ɗo, e hakkunde musiɓɓe maɓɓe, woɓɓe kotiraaɓe maɓɓe, woɓɓe baabiraaɓe maɓɓe, woɓɓe bappiraaɓe maɓɓe, woɓɓe miñiraaɓe maɓɓe. Haray ɓe iwii ka maɓɓe, ɓe arii ka maɓɓe. En weltanike ɓe, eɗen toro Allahu subhanahu wa taala, enen mooɓondirɓe ɗo ɓen fof. Yo Allah waɗan en ɗum ɗon joddi aljanna. Yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi. Yo Allah waɗ seena maɓɓe on montir ɗum bakkaatu e winndir ɗum baraaji. Yo Allah waɗu barki e fayɓe ɓen, e jawle ɗen, e ɓalli ɗin. Yo Allahu waɗu golle kon ɗe waɗe ɗen kon fof hara ko fii Allah, o okkora en aljanna makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ɗen jonnotire modérateur men on, inchallah, ɓe kontana yewtere. On jaaraama, ya amiral mu'minina fi Almaniya. Haray ko mi jonnu karamokooɓe men ɓen, mi faala jonnugol ɗo numéro. Haray on numéro ɗon, haray ko question, o numéro ko numéro WhatsApp. On tigi no waawi winndugol ka nder WhatsApp ɗon question mo mari. Ma himo waawi naɓude ɗon vocal. Hara inchallah, si tawii haray karamokooɓe men ɓen en gayni, haray en ndaaray yoga 52 14 60 42 63. Mi fillito e allemand, 0152 14 60 42 63. Mi woola mo kadi e anglais, 0152 1460 4263. Haray on jaaraama, haray ka wowlu ka Pular, haray ko 0 e 1, 52 14 60 42 63. Haray miɗo jonde ɗo kadi ko meɗen, haray Cheikh, falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, du'anoo mawɓe meɗen wuuruɓe e faatiiɓe. Haray musiɗɗo mooɗon salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo toro Allah, yo Allah waɗan on fuu mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Ɓaawo ɗum ɗon, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala ko tawni en nde ñalaande ɗo hannde, 11 mars 2023. Ko jooɗani ɗen fii muɗum kon. Ittana en anndeeji meɗen, yaafo en bakkatuuji meɗen, yaafano en mawɓe ɓen, ardiiɓe ɓen fow. Haray e innde an, e innde délégation ɓe mi seedodi ɓen fow, iwgol Bruxelles, haray inchallahu min salminii on, min weltanike on kadi, min torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah duumin on, duumina en, hara ko watten invitation ji ɗin hakkundeeji meɗen, iwgol haa Bruxelles, ara haa hewta Allemagne ɗo, hara ko fii makko, hara ko fii noddangol ka diina Allah. Toro Allah yo Allah wurno en e hoore ɗum ɗo, o ƴettita en e hoore ɗum ɗo, o waɗa kadi hara ko fii makko wonɗen e yewtirde, ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗo, haray meɗen yaafini, hattirde e yaafinagol, ko tawata kon men leeti moƴƴa, ko sabu embouteillage ji ɗin haray ka laawol, e alhaali hoy ton kadi ko yowondiri e affaire ɓeynguureeji. E toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okku on baraaji toolagol ngol. Mo bee ka iwi haa hewti ɗo, yo Allah waɗu njoddi seena makko on, ko njoddi muɗum hara ko hajju jaɓaaɗo. Ruttagol ngol hara njoddi muɗum ko umura jaɓaaɗo. Allah wata gooto e meɗen mo bee ka iwri haa hewti ɗo, Allah wata e gooto e meɗen ruttude e bakkaatu. Kala wonduɗo e annde ko seenotoo ɗo, nde mo hoota yo Allah taw hara Allah ittanii mo annde makko nden. Marɓe ɓen hakkundeeji meɗen, yo Allah on ɓeydan ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Marɓe kaydiiji ɓe, yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo kaydi, hara waɗa barki e mayri kadi, ya rabbal alamin. Yo Allah on yaafo ɓe. Marɓe zurriya ɓen hara hino feewi, yo Allah on tabintin ɓe. Jogiiɗo zurriya hara hiɓe ɓoyli, ko Allah woni fewnoowo, yo Allah on fewnan mo, fewna denndaangal julɓe ɓen, ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Ɓaawo ɗum ɗo, inchallah, yewtere men so tawni en, yo Allah newnan en, okka en cellal fiira e feere fii wowgol hoorugol. Sen hoori kadi haray yo jaɓan en kadi, nde suumayee no yaha, yo Allah taw hara en fow meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko korka karamokooɓe ɓen salafu saali feƴƴunooɓe ɓen lebbi jeego haray ɓe toraade Allah yo Allah tawnu ɓe suumayee. Allahumma ballighna Ramadan. Yo Allah tawnu. Si Allah on tawni ɓe suumayee ɓe hoori kadi lebbi jeego kadi hara ɓe toraade Allah yo Allah on jaɓan ɓe. Gollal ngal na fiitungal gollingal obligatoire be Allah jaɓa ngal. Ko ya gollu no Allah faalira no, no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiriri non haa gayna korka ka ñoggugol. Ko al imsak. Ko jogitagol, hara ñaamata, yarata, renndata, jogande ma ka fajiri on feeri haa ka naange ngen moti. Ko ɗum ɗo wiyetee, ko wiyetee kon korka. Jooni non, ko ko wiyetee non korka, denndaangal ko on tigi anndi taƴay kon, taƴay ko on tigi hoori kon, haray ko on tigi jogito. Jooni non, naa yo on tigi wonu tun ñaamaari, yaraari, renndaari kañum e sonna muuɗum. Ko yo on tigi jogito kadi ɗenngal makko ngal e denndaangal tere makko ɗen fop, ɗe waawa hoorugol ko. Si goɗɗo hoori, o ñaamaari, o yaraari, o renndaari e sonna makko, kono o wowlay fenaande, o ndaaray ko harmi, o yahay ka harmi, o waɗay ko harmi, o wowlay fenaande, o seetoto fenaande, haray haaju Alla alaa e kan korka ɗon. Yo Alla dandu en non wonde hara en ñallir, hara naa en hooru. Yo Alla dandu en, en taweede e ɓee ɗoo. Haray si ɗum feƴƴii, ko ko wiyetee korka, e nder duuɓi 13 ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi ɗin e nder Makka, korka farlaaka ton. Kaka hitaande ɗiɗaɓere ko Nelaaɗo iwi Makka, seenii Madiina, ko on say korka kan farlaa e ñalaande tenerre ka hitaande ɗiɗaɓere fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sabbordu suumayee. Ndu lewru ndu wonɗen e muuɗum ɗoo, ko e sabbordu suumayee woni ko korka kan farlaa e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo hijira maɓɓe on iwgol Makka seeno Munawwara. Ɗum ɗoo ko seeɗa dalil e meɗen e muɗum, ko ceernoojo on janngani en ɗoo, inchallahu, hafizahullah. Ya ayyuhallazina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, kutiba alaykum, farlaama e dow mooɗon, assiyaamu, hoorugol, korka, kama kutiba, wano farlirano, alallazina, e dow ɓen, min qablikum, ittanaade hiɗa hoori wo, haray ɗum non ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah no daali e hadisul qudusi, kullu amali ibnu adama lahu illa sawm. Kala gollal ko bani Adama on e golde kon, ko kanko jeyi. Amma korka kan ko Allah subhanahu wa ta'ala on jeyi. O ittaani malaykaajo hay gooto ko windana ma baraaji korka, o inni, ana wa ana ajzi bihi. Ko Allah kadi woni ko yoɓay ma njoddi hoorugol. Si ɗum ɗon feƴƴi, korka no jogii ko wiyetee surutuuji. Yo korka tawata hino waɗɗi ma fii ya hooru. Na wonɗo wo hoorata. Na wonɗo o kadi ronkata hoorugol. Na faalaaɗo wo hoorata. Na mo faalaaka o kadi ronkata hoorugol. Ko hombo e hombo woni korka waɗɗi? Go'o, ko al Islam on taw, ko julɗo. Goɗɗo ko so woni julɗo tawata korka waɗɗike mo. Tirayno en non hoorugol ngol, ko non ekkitirten ɓe. Mawɓe men ɓe yo Allah on yaafo ɓe, ɓe innayno ya hooru humere nden, hoora ko wiyetee talawaasi, hooroya ɗowtitere nden. Ko ɗum humugol ngol e ñande 15, hooroya kadi ñande Laylatul Qadri on waynitorde nden. Ko ni ɓe ekkitirayno en. Si nden hitaande ɗon feƴƴi, ɓe inna ya hooru enen e alkamisa humugol ngol e talawaasi on e ɗowtitere. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓe inna ya hooru hannde acca janngo, hoora hannde acca janngo. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓe prévena ma, ɓe inna hitaande aroore, anndi a lannay korka, inna hi. C'est haray a gayni entraînade, e nder duuɓi tati fof haray ɗa waɗde exercice ji ɗin hiɗa eltaade fii hoorugol lewru ndu fof o jokkindira ndu. Kono ko ya ekkitumo no mawɓe men ɓen okkitiri e non, yo Allah on yaafo ɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko hombo kadi korka waɗɗi? Ko wiyetee kon al aqlu, ko jogagol hakkil. Korka waɗɗaaki feetuɗo. Si tawi goɗɗo himo feeti, hay si tawi himo hellifa, haray korka kan iwi e hoore makko. Haray waɗɗaaki mo e huunde. No tawa e ɓantanaaɓe karambi ɓen, tawata winnantaake ko boni, winnantaake ko moƴƴi, tato. Hino e maɓɓe feetuɗo, maa ɗum paykun, maa ɗum ɗaaniiɗo haa tuma nde o fini. Paykun kun haa kun hellife, feetuɗo on kadi haa tuma nde o dikki. Ɓee ɗoo tato ɓe winnantaake bakkaar. Ko ɗum an e feetuɗo, si on haɓidi, ko ɓeynda ko feetu, an kadi ko a feetuɗo. Ɓe maaka e wo, sa haynike feetuɗo no doga, a dogi, a jokkii mo, ko ɗum ɓe wiyata. Hino feetuɓe ɓen ka dogata. Ɗon ɓe senndindirta ko hombo feeti, ko hombo mari hakke. Yo non feetuɗo on ɗon, haray kadi korka waɗɗaaki mo ɗon kadi. No tawa e maɓɓe kadi, hombo kadi tawata korka kan, hay si ka waɗɗinoo mo ka iway fewndo ɗon e makko, si tawi hara on tigi hattanaa kadi hoorugol ngol. Wano mawɗo nayeejo, yehi haa o nawyi, tawata jooni nayeehu makko ngu waataa mo permetude, o wakkii yeggitugo suddiiɓe ɓen. Si tawi on tigi hoori haa o yii fiilayeeru makko ndun, ko ɗum woni règle ji ɗin, haray korka makko kan ka taƴi. Si tawi kadi on tigi jibinii kadi, ɗon kadi haray korka kan ka taƴi. Ɗo haray ɓee ɗo, haray hiɓe yaafa hoorugol ngol fewndo ɗo, haa si tawi ɓe laaɓoyi, ɓe yoɓita. Allah non himo okki e juulɗe ɗen, ɗen non ɓe yoɓitoyta. Amma non korka kan, haray ko yo yoɓito yedu balɗe ɗe o ñaami ɗen, ado oya suumayee aritoyde. Haray ko ɓee ɗo woni ko korka waɗɗi, ko ɓee ɗo kadi woni ko korka waɗɗaaki. Jooni non korka hino jogii ko wiyetee kon tugaale. Wano tugaale tati. Go'o ko anniyatu, anniye on. Bee a fiɓa anniye hiɗa hoorude korka. Si goɗɗo waalike, o fiɓaari anniye, o hooray janngo, hara ko korka farilla, sellantaa mo ka o hoora. Haray non si tawi ko korka sunna, hino sellana ma weeta bimbi, wona haa 10 heures, 11 heures, hara a ittaali kooƴe. Inna de on tigi tigi on fiɓa ɗon hiɗa hoori, hino sella si tawi ko sunna. Amma non si tawi ko korka farilla, wano suumayee won ñaamu wata yaru, haa toya. Tugalal tammangal ko azzaman, ko tan on. Tan on mo mi yewti ɗo fii mum jooni, naange ngen, haa ka naange ngen kadi. Bi maana fajiri on feeri, haa tuma nde naange ngen kadi woni ko nge mutoyi. Si nge mutii ɗon, haray hannde kadi lannii ɗon hannde kadi ko wiyetee kon zamanu muuɗum on. Si feƴƴii ka waɗɗiiɗi korka, ƴaa haa gayna, ɗuyta dog goddol maa ngol e ñaametee on, si yahaa non juulugol ngol. Si wonaa ɗum, on tigi tampii ñallal ngal fow, ñaametee on ɓannaama. Hay huunde a ñaamaali, hakkille maa ɗen wonataa e julde nden, hakkille maa ɗen ko wonata ko e ñaametee on. Si tawi jooni on ndaari wano onon yawɓe Saudi ɓen, si noddinaama, ɓe accay ɗon 5 à 10 minutes, hara jamaa on no ñaamude, itte non on say non si salliijo on non haray darna. Haray ɗon kadi imaamu on koye wattan hakkille, na ƴettugol suratu Baqarati ma Ala Imran, haray daɓɓi 1 minute ñaama haa neɗɗo fof neɗɗo yo wakkilo sullagol ngol. Woɓɓe non inna e menen men waawataa sullagol ngol. Sullagol na ñaamugol haa paadaran non. Hay sa immike tun a ƴetti wooɓande wootere ndiyam, wondude e anniye a sulloto woni, ñentingol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, haray a heɓi baraaji ɗin. Nelaaɗo no maaki sallallahu alayhi wa sallam, Allah waɗa mofte an, sabu ko ɓe sullotoo kon e ko ɓe yaccinta kadi huntagol ngol. Immo sulloɗaa ko kun fanɗi o, woɓɓe ina si mi ñaami tampinay la, na ya ñaamu. Si ko tamoore woore pet, ñaamuɗaa a sullike. Si ko wooɓande ɓira wootere, a sullike. Si ko ndiyan yaruɗaa, ɗon kadi a sulli du'agol ngol. Si yehi haa lutti 30 minutes, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, du'a neɗɗo hooruɗo ko jaabotoo ɗum, fodde himo hoori. Nokku goo ɓe maaki, saanga ka o huntotoo ɗon. Si yehi haa lutti seeɗa, jooɗo, jantoɗaa innde Allah, fewtaa qibla on, ɓantaa juuɗe maa ɗen, Toroɗaa Allah subhanahu wa taala moƴƴereeji aduna e laakara, an e ɓeynguure maa nden, wondude e denndaangal julɓe Allah ɓen fof, moƴƴereeji aduna e laakara. Fewndo ɗon du'a maa ko ko jaabotoo. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, ko huntorgol kadi ko wiyetee ko rutab. Rutab ko tamarooje kecce ɗen, si waawii heɓaade. Si ɗen ɗon waawaali heɓaade, hay si ko tamarooje ɓennduɗe ɗen maa yooruɗe ɗen. Si ɗum ɗon fof heɓaali, a waawi huntorde wooɓande ndiyam, maa ɗum si ko ndiyam Zamzam, si ko ndiyam simple, si tawii ko ɓira, en tout cas ko lanndaa kon haray ko yaa taƴu no tawaa e sunnaaji ɗin, taƴaa haa gayna, si yiltoɗaa non hannde kadi fii juuloygol ngol futuro on. Si ɗum ɗon feƴƴii, mi ƴetta kadi toɓɓe tati maa nayi ko yowondiri kon mubtilaatu sawm. Ko bonnata koorka kon hino ɗuuɗi, en ƴettay seeɗaaji ɓurɗi e lollude ɗin, no tawaa e muuɗum kala ko hewtoyi ka nder reedu. Wusulu shay'in ilal jawf. Sa a ƴettii ɗoo jooni compris ɗuma honno hay si ko biihu. A ƴettii kun a moɗii kun hewtoyi ka nder reedu ma, haray bonii hannde kadi. Ko kala ko hewtoyi nder ton. Foti ko ñaametee, foti wonaa ñaametee. Haray ɗum non a bonnii koorka maa kan. Kala ko hewtoyi nder ton. No tawaa e muuɗum kadi looƴitagol. Goɗɗo tewo pas looƴitoo haa o tuuta, ɗon kadi bonnay koorka kan. Ɗum ɗon bonnataa koorka kan. Amma non si tawii jooni arii tun fip nde wootere yaltoyi, bonnaari. Sa gerdi e muuɗum non waɗii va-et-vient, seeɗa yalta, wonde kadi seeɗa looƴitoɗaa, a gerdi e mum ɗon haa, haray ngal ñallal ɗon ngal boniriima. Haray ko a jogito haa kiikiiɗe, yiltoɗaa yoɓitoyaa ngal kadi, haray si tawii suumayee on o feƴƴii. No tawaa e muuɗum kadi ko bonnata kadi khurujul mani. Neɗɗo so fijirii hoore makko, maa o renndi ñalorma suumayee haa maniyu yalti, ko kam boni. No mani on yaltiri wo, si wonaa hara o hoyɗiti. Si goɗɗo waalike ñalorma suumayee, o ɗaanike, o hoyɗitike himo renndude e sonnaajo, o finii, o tawi maniyu yaltii ga makko, e makko, ko waɗɗii mo ko immagol yaha lootoo lonngal haa gayna, kontinuya koɗagol hara waalodaali e anniye. Mi fiɓaali anniye, miɗo waalaade, mi hooray janngo. Oo ɗoo kay si weetii bimbi, haray korka makko kan ko bonka, haray hay so tawii o hooraali. No tawaa e ko bonnata kon, ar-riddatu anil islam, wiyetee ko yarton ɗinngol. Murta yalta few. O inna hari min ko mi julɗo, ene ila hannde mi démissionni, mi yaltii few, naa mi julɗo. So wowlii ngol konngol ɗoo, o yaltii ka l'islam. Ɗiɗaɓun no kay, so tawii himo hoorunoo kadi, haray korka makko kan kadi ka bonii kadi. Si ɗum non feƴƴii, no tawaa e bonnayɗi ɗin kadi, honno bonnayɗi korka ɗin. Nafooreeji buy hara naa ɓure ɗen taw. No gasa ko ɗum non mi sakkito. Nafooreeji goɗɗo ko o heɓata kon si korka kan arii, si o hoorii kadi. No tawaa e muuɗum taw hoorugol ngol yu'awwidu sabr. Wowtinay neɗɗo on ko wi'etee kon muñal. Seedee muuɗum mawɓe meɗen ɓen, yo Allah yaafo ɓe. Si tawii hiɓe hoorunoo paykun kun, kun bonni, ko ɓe kamman, ko ɓe hannde. Hori, ya andi so Allah jaɓi, si mi hooraano, mi piyeteno. Ɗum non tun haray a jannii paykun kun, jaka yo mo no hoori, haanaa piyugol. Fiyo no ɓay ɓe hooray, ɓanndu ndun fof hooray, ko ya hollu ma hannde kay mo no hoori, kadi piyataa. Muññoɗaa ɗon, muññoɗaa ɗon, hay si tawii tun ko satti e maa o, haa tigi tigi on huntoɗaa. No woni nafoore aranere nden. Nafoore ɗiɗaɓere nden, yu'awwidu dabtu nafs. Hino woowina neɗɗo on kadi jogitagol hoore muuɗum. Waawugol jogitaade hoore muuɗum contre nduu lewru teddundu ndu Allah subhanahu wa ta'ala woni ko teddini. No tawaa e muuɗum kay nafooreeji ɗin kadi wowtinay wonkii kin ko wi'etee kon kulol Allah. Kulol Allah. Fii honɗum ko sampuɗaa o a naata e ndaara tawa frigo maa on no heewi tef ñaameteeji. Sonnaajo maa on ndaara ma kono gooto e mooɗon yanataa e oya. Udditaa frigo o ñaameteeji no woodi, hara hay gooto rentaama. Kono a ñaamataa, ko honɗum waɗi ɗum? Ko sabu kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si Allah inni ka aaya to, "Kutiba alaykumu siyam, kama kutiba ala allazina min qablikum, la'allakum," mbela jooni tattaquuna, on hulay Allah. Ko ngol hooruɓe ɓen. Enen kadi organisaama ko le hombo, ko homɓe huntinta ɗo, ko homɓe kipanta en, no laɓɓinirtee ga, si gayna. Ɗum ɗo fof ko honno waɗi ɗum ɗo ko nafooreeji ko woni kon e nder korka. Si ɗum ɗon kadi no feƴƴi, wo yu'awwidul muslim al adlu wal musawa. Waaway en wowtinde ka ko wiyetee kon nunɗal hakkundeeji meɗen e fonnugol jamaa on fof hannde kadi. Si hewtaama jooni mo bee no maapi ɗum tun. Laɓɓinay ka ko wiyetee kon alamna ko ɗum woni honno estomac on. Kan kadi o fowto seeɗa. Woɓɓe estomac ji ɗi haray ɗi heewi tun, hino una tun, no una tun ñaameteeji. Ko gaynugol ñaamugol ɗo wonaali hara weelaaka seeɗa, ñaamoyii kadi. Ɗum ɗon lebbi 11. Allah addan ma noon lewru, fii yo ɗin masinji ɗon kadi ɗi fowto seeɗa, ɗi waɗe entretien. Entretien on non, haray ko fii yo ɗi laaɓu kala ko woni nder ton kon, ɗi hebloo kadi fii hitaande ar. Ɗi kadi no wowtina en kadi waawugol jogitagol hoore muuɗum, laɓɓina ɓanndu ndun e kala tuundeeji kadi. Neɗɗo on o waaway jogitaade hoore makko, si ko heɗotooɗo ko, si ko ndaarayɗo ko harmi, o heɗotaako ɗum non kadi, o ndaarataa kadi. Ɗum o tukhaffifu kadi, no ɗuytana en kadi ko wiyetee kon cholestérol on kadi, e ɓellere nden kadi, e fayfayiire ndun kadi e nder ɓanndu bani Aadama. Ɗum woodi hadiis goo kadi, Nelaaɗo sallam maaki, fii kala karamokooɓe goo no lo'ini mo, ɓe maaki, "Suumu tasihhu", wo hoore suumaye, a yi'ataa gooto ndaaroowo ko harmi, a yi'ataa gooto wowlaawo ko harmi. Hay si goɗɗo haɓii e maa, ko ɗum Nelaaɗo sallam maaki, si goɗɗo haɓii ma, maa o yennii ma, ko yaa innu inni saa'im. Min dey miɗo hoori, mi yottotaako ɓay miɗo hoori. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo fow ko kon e nder lewru suumaye. Si ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere ado sakkitore nden, inchallahu, waktu on o muutike. Kayfa nastaqbilu shahr Ramadanul Mubarak? Ko honno jaɓɓorten ndu non jooni? En anndii nafoore nden. En anndii o koɗo wonɗo ɓaari e bakkaatu. Maa kala wuuriduɗo e mawɓe muuɗum ɓen ɗiɗo, maa gooto e maɓɓe, haa ɓe fow tawa yanganaaki ɓe, a kurkanaaki ɓe, ko waata wonde sabu ko okku ma aljanna. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Wattanen hakkil moƴƴa moƴƴa e mawɓe meɗen ɓen. Foti ko gooto, foti ko ɗiɗo, wattanen hakkil. Foti ko baaba, foti ko neene. Yanganoɗen ɓe, kurkanoɗen ɓe, teddinen ɓe, weltinen ɓe ɓernde. Hara nde hiɓe yaha, ɓe maaka tigi tigi on mi weltanike. Ko ɓuri e fanɗude e yawagol mawɗo muɗum, ko téléphone. Hiɓe wowlude, a ronka jentaade haa ɓe gayna maakude, an kadi wowɗa ɗi buɓɓondira, hara nanaari ko ɓe maaki kon, ɓe nanaari ko wowluɗaa kon. Haray a yawike ɓe. An e mawɗo ma, ko sami'na wa ata'na. Men nani, men jaɓi, fodde ɓe yamiraari ma yeddugol Allah. Ɗum le mawɓe men ɓe yamirta en yeddugol Allah. Ɗum ɗon. Jooni non hino ɗo toɓɓe ko jaɓɓorte lewru suumaye. Wanɗo jooni menen ko men arata ɗo, on noddi, on lanndike si men hettoto. Nde ñalaande kaari ɗo, o leere kaari ɗo, on holliti fow, ɗum ɗo fow ko fii jaɓɓagol ngol. Hino nafakkaaji, hino teddule, hino microji no prépara, hino ñaameteeji e njaramji. Ko ɗum ɗo jaɓɓorɗen fii nde jonde ñammingol ñaametee. Inna si Allah jaɓi mi ñamminay miskiinɓe Allah ɓen ñaametee e nder ndu lewru suumaye ɗo. Min naar non ɓe fow ɓe haaray, kono mo bee heɓay gokku. Jowi on ko honɗum? Taftiru sa'imin, mi huntinay hooruɓe ɓen. Hay so tawi ko wooɓande wootere ndiyan, juulirde nden hino ɗo, mi addoye pake ndiyan, mi addoye pake tamaro, mi addoye pake juzu gooto non, ɗum ko feyji 10. Kala waktu mo mi salmini, mi heɓay waktu o feyji 5. Hara ɗa waɗi on programme ɗon. Ko ndu ɗo woni lewru Qur'an. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ndu ɗo hewtino, Jibril arayno dartina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ndu ɗo Qur'an ko ɓe jangi kon. Ɓay yehi haa hitaande ɓe faatoto nden, o dartino ɓe laabi ɗiɗi e ndu ɗo. Ko shahrul Qur'an, ko e ndu ɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jippini Alqur'ana o. Inna min kadi, sa waɗi waktu be feyji 4, Qur'an nde laabi ɗiɗi. Waktu be sa waɗi feyji 6, nde Qur'an on nde lannoya hara heɓi laabi tati. Ko ni on tigi programme arta hara sonjaaki. Si ko yahoowo golle ka ƴawɗa ka métro ɗo, maa ka bus, a ƴetti hiɗa jogii ɗo, nde ɗa hewtoya, woɓɓe yahay iwa ka jogande ma ka suudu, ɗo e ka golle maɓɓe, hara ɓe waɗa 10 à 15 minutes. Nder 10 à 15 minutes hara heɓi feyji ashril awakhiri min Ramadan. Fiɓa anniye, min kadi hikka mi ufinoto. Alhamdu wa shukru lillah, ɗen jogii ɗo juulirde. Ƴetta waynoɗa sonnaajo on, waynoɗa fayɓe ɓen, waɗa programmeji ɗin, sonnaajo on o yananiima fiigol fayɓe, a heɓi congé ka golle, inna mi ufinoto ɗe balɗe 10 ɗo ka juulirde. Golle an ko janngugol Qur'an, juulugol e Nelaaɗo, waɗgol istighfar, kurkanagol hooruɓe ɓen ka suudu Allah, mi naafa kadi. Wallahi, ñande goɗɗo wowti ufinagol wo, hitaande be hitaande o ufinoto. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ufinike, sonnaaɓe maɓɓe ɓen ufinike, sahaabaaɓe ɓen ufinike. Wota ronkan non Allah e nder lebbi 11, ronkana ɗon Allah hay so tawi ko balɗe 3 ɗe ufiniɗa ka suudu Allah, toroɗa Allah, yo Allahu on ɓeydu yaafo bakkatuuji ma, yaafo mawɓe ma, wurnana ma fayɓe waɗa barki, hay so tawi ko balɗe 3. Tentini noon sa waɗi balɗe 10 sakkitoro ɗen fof, haray ko baraji moolanaɗi woni ko woodan ma. Si ɗum ɗon feƴƴi, no jaɓɓorten lewru suumaye ndun, toɓɓere jeetataɓere, al umratu fi Ramadan. Wakkilagol waɗa umra suumaye, si feere nden heɓike nder lewru suumaye. Ma si newaaki hikka waɗa ɗum ɗon ka programme ko arata si Allah jaɓi, suumaye on fof ko Makka mi hooroyta. Yo goɗɗo miijiti sa hoori suumaye timmuɗo e nder Makka. Waqutu gooto mo juulɗa ka suudu Kaaba, waqutu gooto mo juuluɗa ka suudu Kaaba, wano o alansara mo juulɗen ɗo jooni. An, a juulii ɗon, a naafii ɗon, a hoorii ɗon, a juulii ɗon iidi kadi, a ittii ɗon sadaka kadi, a waɗii qiyamul layli ɗon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, A ufinike ton kadi. Ɗiɗo fof a waɗi ɗi e nder Makka. Baraji ma ko honno fotata? Ko andi wo ko Rabbu samawati wal ard. Ko Allah pette andi no ɗi fotata. Joni no yiya programme e nder ngurdam ma fof. Nde taw hara vacances mi jimaɗi en fof hara ko yawgol Espagne, yawgol États-Unis, yawgol ɗo e ɗo. Julɗo ƴetta e vacances yo yaw juuro yo Allah subhanahu wa ta'ala. Yaha ka leydi ɓurndi e moƴƴude. Leydi ɓurndi moƴƴude ndin e nokku ɓurɗo teddude on ko Makkatal Mukarrama. Kono so tawi joni en heɓi cuuɗi labaɗi, duplex ji, ɗen jogii terrain ji, ɗen jogii parcelle ji, hiɗen jogii ferme ji, hiɗen jogii hectare ji. Hara anda ka Makka hikkori, yo Allah dandu mayde ƴettitude ma hara yahaari ton. Sabna Allah landitoyta ma ko fi honno. Tugalal jo ɓanga e tuga el Islam, ko Allah inni, "Wa hajju baytillahi al haram liman istata ilayhi sabila." Jon non Allah o himo andi, ɓay ko kanko jonnu ma jawdi ndin, himo kanko ɓurma andu. A heɓi feere, e so tawi a heɓaari feere. Pellet le ka Allah lando ma, pourquoi a waɗi duuɓi 30 hiɗa wuuri a darnaari suudu? A heɓoyta ngal landal nder ton. Ko landoyta ma suudu no darnanu, ko honno darnirɗa ndu? Kono o landoyta ma, mi jonnima mbuuɗi, ko fi honno hanno hajjoya? Mo be men heɓoye ngal landal ɗon, kala heɓuɗo feere, sali hajjoygol. Ko ɓuri moƴƴude e hajjoygol nono, ko non an kadi waɗirta. Na goɗɗo wallitotako ma, cellal hino woodi, feere nden no woodi, fiira nden no woodi, doole ɗen no woodi, ko fewndo ɗon ka Allah haton jini e ma ɗon. Ka yimɓe ɓen fof haton jini e ma ɗon, dewal ngal kadi e taguɗo ma on ko ɗon ɓuri haton jinde e ma. Yo Allah waɗoygol ɗum ɗo kadi, hara ka nder lewru suumaye, ya rabbal alamin. Toɓɓere jeenayi ɓe nden, al iktharu min ad-du'a. E nder lewru suumaye ko ya hebbintoragol Allah. Du'a ko jaaboto ɗum e nder suumaye, du'a horuɗo kadi ko jaabotoɗo fodde o huntaaki kadi. Si ɗum ɗon fulgol ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni dewal ngal landaaki tawata so tawi hiɗa laaɓi ma a laaɓa. Ɗa salligi ma a salligaaki. Sonnaajo on no fiilaade ma wala fiilaade. Sonnaajo on no jibini ma himo laaɓi. Ko dewal tawata ngal landaaki ko be tawata ka jaami'u ma hara hiɗa laaɓi. Ko ɗum woni wiyete toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, an-niyyatu sadiqatul khalisa. Ɗe dewe ɗo fof koye wondude ɗe hara hino wonde e anniye laaɓuɗo pos. Ko fii Allah mi woni e waɗirde. Mi yaraani Makka fii yo mi inni alhajji. Mi yaraani Makka fii yo inne mi waɗoyi umra ka suumaye. Mi huntiniraari ɓee ɗo fii yo inne min miɗo huntina. Mi ittiraari sadaka on fii yo mi mante. Hara ko mi waɗiri kon ko ibtiha mardatillah. Ko ɗi ɗaɓɓugol yarlu e Allah on fii yo Allah weltanola. Fii on ko wawma yoɓude joddi ɗum ɗo wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko watta kadi no jaɓɓorta lewru suumaye no al musalaha. Ko moƴƴintingol hakkunde ma e ɓe haɓuɗa ɓen. Hiɗa taƴondiri e woɓɓe, moƴƴintine. An e goɗɗo on hiwrondirta, hiwre ta suumaye tawe haray an e goɗɗo hiɗa on taƴondiri. Kala e tenerre e alkamisa, Allah yaafoto denndaangal jiya makko ɓen fof si wona yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Allah ina e terte ɓeeɗo haa tuma nde ɓe tuggi wo. Ɓe maaki noon, "Wa khayruhum allazi yabda'u bis-salam." Ko ɓuri moƴƴude e kamɓe ɗiɗo ko on adiiɗo wiide o, "Ya assalamu aleykum." Ndu lewru sabboru suumaye. Jooni no wata ɗi moƴƴereeji ɗo fof aru soono be soono, sabu an e goɗɗo hiɗon taƴondiri perda ɗi ɗo fof. An jogito hoore ma, muññoɗa yaafo a. "Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Kala on yaafiɗo, o moƴƴintini, baraji makko ɗin kaka Allah woni. Yo Allah arsike wawgol waɗugol ɗum ɗo kadi. Si ɗum ɗo feƴƴi honne, at-tahallulu min al-mazari, nattugol haqqeji yimɓe ɓen. Hiɗa tooñi goɗɗo, toro mo yaafuye. Hiɗa jatti goɗɗo goɗɗum, jonnitoy mo. Hiɗa jatti goɗɗo parcelle, jonnitoy mo. Hiɗa feni e hoore goɗɗo, toro mo yaafuye. Hiɗa tooñi ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma, ma moodi ma, ma mawɓe ma, toro ɓe yaafuye taw si suumaye on tawa ma ɗum ɗo taw. No tawa e toɓɓere ɓurde himmude ko goɗɗo jaɓɓorta lewru suumaye. Si wona ɗum dewe ɗe waɗoyta ɗen fof, ko ɓe ɓe joganiɗa haqqeji, ko ɓeeɗo hettoyta moƴƴere nden fappo yawmal qiyama. Yo Allah dandu en noon en taweede e ɓeeɗo, inchallahu, ya rabbal alamin. Si tawi ɗum ɗo feƴƴi kadi e toɓɓe ɗen kadi, birrul walidayn, ɗiggalngol nene e baaba. No woodi woɓɓe suusuɓe Allah, par ce que ɗum ko suusugol Allah, nana inna kanko e yumma makko woni yontere ɓe hiɓe taƴondiri. Ɓay ɓe ala faamondiri, ɓe tawi o tewtike ɓe. Subhanallah. Yumma ma, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Rida rabbi fi ridal walidayni, wa sakhatu rabbi fi sakhatil walidayni." Yarluye Allah on no yarluye mawɓe ma ɓen ɗiɗo. Tikkere Allah nden hino e tikkingol mawɓe ma ɓen ɗiɗo. Suusa non Allah. Suusa Allah. Ronka hersugol mawɓe ma ɓe. Hara ko ya taƴo ɓe. Taƴanaɓe téléphone, kupa few. Ɓe nodda ma ronka ƴettugol. No woodi woɓɓe hay bulo kay ɓe mawɓe mum ɓen few. Ina ɓay ɓe ngala faamondirde. Tigi tigi on, so mi hannde kay mi terto ɓe few. Allah walla ma hara ma yaari fewndo ɗon. Sina ɗum sa maayi ɗum a cikkoyto e nder yiite jahannama. Fi honno, siɗa faala anndude réaction ma on an e Allah, ndaaro ko honno an wa'anɗa mawɓe ma ɓe. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Wata e rewde hay hunde si wona Allah. Si ɓen ɗon feƴƴi mawɓe ma ɓen ɗiɗo. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ko ɗon no woodi nokkeeli goo ton, Allah inaari en du'o. O tindin en hay ko honno du'orten. O inni mawɓe ma ɓen ko ni du'orantaɓe. Wa qul rabbi irhamhu. Allah, mi torike ma yurme nene an e baaba an, kama rabbayani saghira. Wano ɓe ne'irno lan fewndo mi wonno boobo. Koye wattan hakkille nde toɓɓere moƴƴa. Kala annduɗo no jogii hawre hun, kañum e mawɓe muɗum ɓen, yo eto o regila kun ɗon ko adii suumaye tawde mo. Yo eto o regila kun ɗon wata mawɓe ɓen, Allah ƴettituɓe ma ƴettitama, hara an e mawɓe ma ɓen hino haɓi. Hara tigi tigi on ko ɗum woni khusranu dunya wal akhirah. Perdugol aduna, perda laakara. Hiɗen anndi hadis lolluɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande go hiɓe ƴawa ka hoore mimbar, ɓe maaki, "Amin, amin, amin," laabiiji tati. Ɓay ɗum ɗon gasi, saabaaɓe lanndiiɓe, "Ko fii honno mi nani ɗa amminaande laabi tati?" Ɗaɗo maaki ɓe inni, "Wo yo luttoy ka nder yiite jahannama, kala mo suumaye tawi haa yehi, hara bakku artu makko yaafaaka." Wo ɗiɗo on ko hombo kadi? Kala wuuriduɗo e mawɓe makko ɓen ɗiɗo ma gooto e maɓɓe, haa ɓe faati, hara o yanganaaki ɓe, o kurkanii ɓe, o teddini ɓe, ko wata wonde sabu ko okki mo aljanna. Tammo on ko hombo? Kala nanɗo innde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jante, o ronki juulugol e maɓɓe, sallallahu alaihi wa ala e toɓɓe ko jaɓɓorte suumaye kon, toɓɓere 14 ɓernde, silatu rahim, jokkugol enɗan. Jokkugol enɗan. Haray noon enen wuuruɓe Occident ɓen fof hiɗen jogii on problème. Sa neldi ɗon goɗɗo mbuuɗi ka meɗen, ko anndirta o hendike ɗi ko si o nodditaari ma. Hiɗen ngari, so o nodditaari ma tun ko ɗum hondi koddo on o hendike. Sina ɗum fodde, ko ɗum nanno mawɓe goɗo maaka, wo wota jaɓu mbussiɓɓe ma ɓen, ɓe bonnanama aduna, ɓe bonnanoyama kadi laakara. O anndi mbuuɗi yeyna, ɓe hay mi okkori ɓe hannde kadi, mi okkata hannde kadi. O anndi ɓe soganiima ɗon dammugal ka heɓiraynoɗa baraaji hannde, o wata jaɓu ɗum. Ko ya jogito ko Allah da, "Innama nut'imukum li wajhillah." Ko ɗum yeeso ɗon, "La nuridu minkum." Min faalaaka e juuɗe mooɗon, jazaan, joddi, wala shukuran, wona hay inneede albarka. Moƴƴin anniye ma on haa annda ɗo o moƴƴi, miɗo okkorde kaaw, ma bappa, ma yaaye, ma neene, ma baaba, ma koto, ma miña, ma musidal, ma bolonda, miɗo waɗirande ɓe li wajhillah. Mi faalaaka hay yo ɓe inne albarka, wala fiɓa o anniye ɗo, ƴetta mbuuɗi naɓa. Si ɗi hewtoyi haa gayni, ene on hendike, hii, ella ala, inchallah, haray ko mi tori ko du'a, lanni. Si tawi tun ɓe nodditaari mo, wata ɓernde ma bonu fof e muɗum. Mo waɗirɗa fii muɗum on, la yaghfalu wala yanam. Allah on ŋuŋata sakko o ɗaano. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. O ŋuŋata sakko o ɗaano. Allah hino renti. Hay mawɓe men ɓen maakay wo jooni, Allah fa ya unuɗo cobbal ma kaña ka, Allah hino renti. Jooni noon Allah no ini e Suratul Layli te to, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la." Sina ko waɗira fii Allah ko. Si tawi ko waɗiruɗa ko fii yo ɓe mante, ɓe komantama, ɓe waɗaari ɗum ɗon, anndi haray a perdi. Jooni a heɓaari commentaire on ka aduna ga, a mara baraaji ɗin kadi yawmal qiyama. Parce que Allah landoyta mo, kanko ɓuri anndude fii ma. Ene ko fii honɗum waɗannoɗa? Inna mi waɗanno ɓe fii tangol ɓe anndi. Allah inna fenay. Malaika ɓen inna fenay. Ko waɗirnoɗa ko fii yo ɓe mante, ɓe du'anoma publiquement, ɓe adda audioji, fof wowla, kaari huntini, kaari huntini, kaari huntini. Faqad qila, ɗum wowlanoma ɗon, amma ka an ga maraga joddi hay hunde. Ye wattanen hakkille no moƴƴa, haray ga ɗin sonjaaji no woodi moƴƴa. Sa etike tun haa a anndi ɓe hendike mbuɗɗi ndi perdaari, ɗaɓɓu baraaji ɗin kadi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah arsike en, okka en iman wawgol jogita kon. Jooni noon mi waɗa ɗon entre parenthèse, ko ɓurno e moƴƴande kon, hadis mo cheikh on janngi ɗo jooni, "Man lam yashkuri nnasa, lam yashkurillah." Kala mo annditanta yimɓe ɓen, ko yimɓe ɓen woni e waɗande mo kon, on wona o annditanayi ɗo Allah. A anndaa no o ga yanngori haa heɓi ɗi mbuuɗi ɗo. So o ƴetti ɗon ko fanɗi o, hay si ko ennero gooto, o inni, "Mi okkiriima ɗum ɗo li wajhillah." Jaɓu weltora. Ina moni mi weltanike o, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Yo Allah waɗu barki e mooɗon, waɗa barki e ɓiɓɓe, yo Allah ɓeydu ka iwi ɗon kadi. Ɗum ɗo haani kon. Jooni noon si tawi kanko o annditaari ɗum ɗo, an anndi to ko Allah daali kon, "Innama nut'imukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura." Kanko kadi ko ɗum ɗo haani annditangol. So o annditanaari ma noon, an waɗanɗo mo on, on o annditanta Allah. Mo annditanaari noon Allah, o annditante? La, o wawata ma annditande. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah annditan en golleeji meɗen ɗin, hay si ɓe wonɓe waɗande ɓen annditanaari en. Haray toɓɓere 15 ɓen, salatul jamaa. Musidɓe julɓe tedduɓe, ka suumaye, neɗɗo yo wakkilo waktuuji ɗin fof o juula julde jama. Sa juuli julde jama ka juulirde, hara wona suumaye, ɗa mari baraaji 27. Sa juuli julde jama ka juulirde, hara ko suumaye, ɗa mari baraaji 70, haa 700, haa 700,000, haa coole ɗen, hara ko anndi o ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ari juulugol ka juulirde, Allah jaɓiranay on ko juulɗon kon ka juulirde sabu piiji ndan. Go'o, sabu imaamu mooɗon on, si tawi ko imaamu laaɓuɗo huloowo Allah. Si tawi naa ɗum ɗon, Allah jaɓiranay on gooto e juuluɓe ɓaawo ɓen, hara no woodi ton gooto huloowo Allah. Si tawi ɗum ɗon alaa, Allah jaɓiranay on julde mooɗon nden sabu ko mooɓondirɗon kon ka suudu makko, tottuɗon farilla makko on. Sikki ɗo haray on tigi perdaali ka. Ɗum ɗon no ɓuri ko on tigi juulata tun ka suudu muuɗum, wakkilo. Jogande ma ka yaltuɗaa ka suudu ma, hiɗa yaade ka juulirde, teppere nde ƴettuɗaa wo a montanaama bakkaatu. Sa wallini nde a winndanaama baraaji haa hewtoya. Sa naatii ka nder juulirde, fodde a lorraari jamaa on ka nder juulirde, sabu telefon, maa wowlugol, maa salligii, maa bonaari, malaykaaɓe ɓen ɓe annduɗen ñaamataa, yarataa, ɗaanotaa, ko resataa, ɓe hiɓe wi'ande ma, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tubu alayhi." Allah men torike ma yaafo o, Allah men torike ma yurme o, Allah men torike ma jaɓan o. Hara ɓe du'anaade mo. Si tawi a heɓii ɗum ɗo konnguɗi malaayika e nder ñallal, leere gooto, leere ɗiɗi, leere tati, haray nden ñande konto on heewi ka o heewaani? Wallahi haray o heewi. Malaayika toranike ma Allah, yo Allah yaafo ma, yo Allah yurme ma, yo Allah on jaɓane, yo Allah yaafo ma, ko ɗum ɗo ɓe kontiniyata du'anagol ma fodde hiɗa ka juulirde ɗon, fodde salligii ma on bonaari, ma ɗum fodde a lorraari goɗɗo ka nder suudu Allah. Ko ɗum haray ko en wattan hakkil moƴƴa, haalullaare nden ka nder suudu Allah, no gasa daroɗaa ɗa wowlugol e telefon, hara goɗɗo no ruƴƴude ɗa, perturbiyaa mo. No gasa ɗa ɗa wowlugol e telefon, ma wowlude e goɗɗo, goɗɗo no janngude ɗo Qur'an, bonnanaa mo. Ma oɗo no jantaade innde Allah, bonnanaa mo. Haray ka nder suudu Allah, ɗii ɗo ko waɗiraa, haray ko fii ka Allah subhanahu wa taala ko o rewetee. Si ɗum ɗon feƴƴi, ikhlasu fi jami'il ibadat. Laɓɓinangol Allah dewal ngal e kala ngal wonɗaa e waɗude ngal, hara waɗiraari fii ya mante, hara ko waɗirɗaa ko fii yo Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko yo weltano ma. Wa akhiran, ko ɗum ɗo wonno ɗe toɓɓe ɗo 16 lewru suumaye. Mi yewta ɗo jama, janndindiren deftere Allah nden, waajondiren, jantoɗen innde Allah, juulen e ɓurnaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No tawano min fadaili Ramadan, al maghfiratu liman samahu wa qama. Allah yaafoto bakkaatu kala on hoorɗo suumaye, o dari kadi o naafi suumaye. Sa wakkilike a hoori haa laaɓi. Nayi on, ash-shafa'a. Korka kan kadi ka tefanoyde kadi yawmal qiyama. Korka kan innay ko joomi an, taw mo ɓe no faala lumboygol siraate. Inna o mi haɗino mo ñaamugol e yarugol e renndugol ñalawma suumaye. Allah mi torike ma accu min tefana o, ko Allah subhanahu wa ta'ala yarana korka kan, ka tefana ma kadi, yo Allah waɗu hara ka tefano e yawmal qiyama. Si ɗum non feƴƴi kadi ɗo tawa e 10. Hontiɗo non hoorugol, hooruɗo afwan, na indi ko ka ñammi mo haa haara. Sa ƴetti ɗo jooni 20 euros, a naɓi ka meɗen ma 30 euros, a soodoyi saako sukka. A naɓi ka hoɗo mooɗon. A sennditi ɗum no mo be heɓi kilo 1 sukka. Ñande be ɓe ƴettay ko timma wano a kuyeru ngootu ma kuyeru ni ɗo ɓe waɗa ka mboyri. A huntini ɓe. Si ko maaro naɓuɗa, si ko tamaro naɓuɗa, si ko mbuuɗi naɓuɗa, kala ko naɓuɗa wonduma e anniye on ko huntingol ɓe. Fotata non anndu ko ɗin baraaji woni ko jogiɗaa kadi. Yo Allah okku en ɗum non kadi. Si ɗum non feƴƴi kadi no tawa e muɗum dambugal wiyeteengal Babu Rayyan. Ngal ɗo ko spécial, la yadkhulu minhu illa sa'imun. Naatiroyta e ngal dambugal o sina hooruɓe. Si tawi ko a hooruɗo, ko onon naatiroyta to qiyama. No tawa kadi moƴƴereeji kadi ɓure suumaye, Allah udditay dambuɗe aljanna ɗen fop e nder ndu lewru suumaye, o soka dambuɗe yiite ɗen fop, seytanuuji ɗin fop ɗi kolmbe, ɗi jolke, fii yo jamaa on waaw waɗugol dewal. Seede muɗum ndaare, si tawi waqutu subaka ɗo jooni hina suumaye, ndaaro waqutu subaka ko suumaye. Fii honɗum sakkotono ma kon fow, fii wata yaw ka jaami, o fow nanngaama, sokaama, jolkaama, kolmbaama hannde kadi. Fii ya waaw waɗugol dewal ngal, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni ko waɗani en nde moƴƴere ɗo, o waɗa ndaar nde ɗo sina mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No tawa e ɓure muɗum kadi ko yewɗen nanen Qur'aana on ko e nder ndu lewru ɗo woni. Ma ɗon, haray baraaji ma hino ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83, 83 ans. Goɗɗo no rewde Allah, wurnita, hawrondira e jemma Laylatul Qadri on, haray hiɗa ɓuri oɗo baraaji ka Allah, ɓay ko Allah daali ko khayrun, no ɓuri e moƴƴude, min alfi shahrin, e ɗi lebbi 1000 ɗi mara Laylatul Qadri. Jooni non ko honno heɓirta Laylatul Qadri? A suka, sifa am ma, sifa ma, tawata cellal hino woodi, tan hino woodi, liberté hino. Ko ya waɗu ɗo, ko bonooru ndu wanno kon. Ɓe inni bonooru ndu yo ndu yaw ndu salligoo ɗa, sey ndu waawi, ndu ara ɓe okkora ndu. Tawi noon ndu waata salligaade, tawi noon hindu faala teewu on. Kono ndu gerdi. Ndu hocci ndu piiti ka nder diidere haa gay ndu ƴawi. Ndu inni so tawi na yon tooña, ndu si ɓuraari o mankaari. Ka, Si goɗɗo ukkike ƴawi, mi sikki no woodi ko ɓuuɓaare ɗon e ɓanndu ndun. Voilà. An kay ɗo jooni si innaama Laylatul Qadri ko woni ko e nder suumayee on ka. Ɗum no ngal yeddondiraa. Fa jemma heɓa so tawi ko juzu gooto jannga. Jokkira non haa suumayee on lannoya. Heɓike ka heɓaaki? Sa heɓii ɗum gooto, no fanɗi e meɗen non. Jel yulirɗen ɗo fof mi sikkaano woɗɗo jogiiɗo 83. Duuɓi 83 no fanɗi ɗo, hay so tawi hino woodi. Jooni non sa heɓii on jemma ɗon, ay ɗa ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83. Si ɗum ɗo tawiima goɗɗo alaa ko ɗaano, alaa ko nannga problème hoy ko aduna-yanke hoy ɗoyɗi. Kala wallinɗo qabru no woodi ka ɗaano, ta hawju mo, ta hawjam mbalndi. Gooto e men mantaaki ɗo soro mum. Ila mo Allah yewti fii muɗum, o tippini simoore spécial, Laylatul Qadri, jemma kodoriye, khayrun, himo ɓuri e moƴƴude, ismu tafdil, min alfi shahar, e di lebbi Laylatul Qadri. Si ɗum ɗon feƴƴi, khulufu famu sa'im, ko barngol neɗɗo hooruɗo, hunduko makko ko ukkotoo kon, wo atyabu inda Allahi min tibil misk. Ɗum no wela Allah, ɓuri parfum wi'eteeɗo misk, ko ukkotoo kon, ko goɗɗo hoori. Kon ko ngo luuɓata ɗon, ɗum no wela Allah subhanahu wa ta'ala. Fii honɗum? Ko sabu ko a ñaamaari kon, ko ñande be ñande, malaykaaɓe haray ɓe du'anaade hooruɓe ɓen. Yo Allah yaafo ɓe hooruɓe. Yo Allah okku ɓe aljanna. Yo Allah dandu ɓe yiite jahannama. Ñande be ñande. Ɓural ɓuray ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, yuzayyinu Allahu jannatahu lissa'imina fi kulli laylatin min layali Ramadan. Ñande be ñande, décoration. Ko Allah parirta aljanna on kon, ko parira kon ñande goo suumaye, na ɗum Allah parirta mo ñande ɗiɗi suumaye, ñande tati suumaye. La. Haray ko ɗum ɗo woni ko habbi ma, si tawi Allah subhanahu wa ta'ala newnanii ma waawugol hoorugol ngol. Ɗo kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, al maghfiratu lissa'imina fi akhiri laylatin min layali Ramadan. Wa akhiran, ñallal sakkitoral ngal e nder lewru suumaye, nden ñande Allah mooɓindira e hooruɓe ɓen fop, o seedina malaika inna onon ɗo fop mi yaafike on. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on tawnu en e ɓen, mooɓindiro e ni ka aljanna makko ɓurɗo e towude, wondude e ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Mi torike Allah, onon ɓe organise ɓe fii nde jonde ɗo, waɗuɓe coup de téléphone, adduɓe nafakkaaji, organise ɓe, dariiɓe, arnooɓe ɗo ila bimbi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah daro e haajuuji mooɗon, wuuruɗon faatiɗon ya rabbal alamin. Yo Allah taw ko men iwri Belgique haa men hewti Alman ɗo, hara ko fii Allah woni ko men ardi. Yewtere yo Allah waɗni hara ka mannakkeeji meɗen en fop meɗen. Ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata sina an arɗo ka Allah e ɓernde hisunde e sirku. Mi darnira yewtere an nden, haray ɓe wonɓe ka senngo nano an ɗo, Cheikh Abdourahmane ɗo, ɓee ɗo ko koto ka toowi, ka duuɓi, ko koto ko ini janngugol, ɓe hikki yeeso, ɓe artiri ga, menen kay min woni ton haa men gayniti. Haray ɓee ɗo ko koto ka toowi, ka toowi, naa ka duuɓi wo, naa ka ganndal wo, naa ka gollondiral wo. Haray inchallah, ɓee ɗo si nulii on tigi, haray ko on tigi yottin ko nulaa kon. Si naa ɗum, kala jogiiɓe ɓee ɗo e nokkuure, e nder Alman ɗo, haray ɓe hatonjinaa e nulangol men ɗo haa ɗo e Belgique. Kono miɗo anndi ko waɗi si ɓe nulani men, ko yiɗangol men moƴƴere ko ɓe yiɗani ɓe hoore maɓɓe kon. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu on, on fof mooɗon ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Si tawi tawfiiqi heɓike nder ga, haray ko immorde ka Allah. Si faljere heɓike nder ga, haray ko min woni ko falji, miɗo tori yaafuye. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.